Lesdi Kino yimɓe njetto ma, ƴoƴɓe Kane ɗaayɓe paggoɗa, sa yehi ndaara ɓesngu ma. Geɗe jeetati ndewi e ma, tinno teskoɗe hoore ma, ñaw e cellal ɓandu ma, dañde kam e waasde jawdi ma. Sunu e weltaare ɓernde ma, caggal nguurndam ko maayde ma. Njillu ngarɗa ne miijoɗa, so maayde yonti o ɓeydata. Wadde tinno ar feewnu diine ma, sa yehi joome jaɓɓo ma, tawi a moftaama ar e ma, maleykaaji ɗi namndo ma. Tawi ka juulɗo wallu ma, joome konnguɗi o haalnu ma, nden maleykaaji namndo ma, mbiya holi joome tagɗo ma. Mbiya Allahu joomi ma, annabi woni nabiyu ma, diine l'islam ko diine ma, deftere Qur'aana haala ma. Nden maleykaaji mbismo ma, ɗi ɓatto ma ɗo, ɗi njewtu ma. Hendu aljanna e gabri ma, ɗi mbiya ɗaano ɗoyngol cuɓaaɗo ma. Ummital yonta ngummoɗa, cika a ɓooyaani e lende ma. Tawi mburaangu ne ɓatti ma, wii ma ar dow mi yaawnu ma, mbiya haani no golle ma, tawi ɓuriiɗo e diine ma. Jeyɗo alijanna naannu ma, wiya ɗum ɗo ko njoɓdi ma, yo Allah faabo tawi ka gaño Mustafa, o waɗa seyɗaane yeeso ma. Tawi ɗi namndiima diine ma, mbiya a anndaani joomi ma, ɓe mbii ma holi annabiyu ma, a anndaa l'islam wonaa ko ma. Ɗi mbiya bismilla jaanje ma, woni jeyngol jahannama, ummital yonto ngummoɗa, ɓandu ma luuɓa bonɗi ma.